korkari lauro yurmende ari lauro buru tedinele before eru mum tolu bakato jifo horde ko force ko fare lai mare sabuka chulo maluru korka fando tan rafijuma irto kedile nyogino orabe jamuru kujimogino Allah na tako jengomata mbada wade fofo muhima luru ni iblis ala kedal waju hore mada hade mo fide mo pera deno kala kene wiye gofal kene nanu ma jeno wadum golal gite ma korat nopi ma korat onoko ma horat terde ma korat jude ma korat kode ma korat amgal ma horat anfof illallah eske aduna hande korkan fuddiri ni teno musi kadi hande woni prévieur de bandirabe oh nyaloma ke didi so wayi mi bonen bala bagal do nyoda wallahi gal nyandal fof to fay inde mi no mami de inde ona ko hande ano hede hampar wallahi mamum toy ano gonnen koy lewru koaka anani ado hoori ado yahi inde tawoyta ko hoorde anani ara wadi ngallo nyantugal holto gonda do ado wadi lay te kadi gananda hoore mum dum do yidake e korka neddo kordo fo hen wadde lay ni rutto kadi ar jakka pentir kadi ar moome yeso ma afari babagal hedo mi sede ya rutu boroyda gitta lagi o fof hala fudduda yaade apay ayano babagal boy ha ko mettema ay ngunda ko wona mi fawma an ko an ko horbe be wala awawa fo an sabori ta hankidin mbati hankidin jodi do 100 ans mo nyaama la ilaha illallah ko ni ko ni hen en wade en lagi mi ko ka par ko mi mayde ko mi maydo anda ko yidi ko labal ko bi Allah way labde kay saw wadan des hay dal ala hen am sa hore tan ite sa hore tan anandirta assalamu alaikum natu ndir sondu gitta dum ni haye kumtay Allah sa yalti jatta gallo dewgal ma yidde hen jatta gallo dewgal ma yidde hen dum do kadi wonana mi gago ko nana mi der wajo ko le sedi so tagi zero stress ko nana mi do ko la ilaha illallah zero stress du koy o choy okudum zero stress abdurem do dum do khalisam tan itu junguma hore me on gilon ganja itu junguma zero stress ko kalam bay dam fatta la fodi ala fatse hol ko biima gallo ko biima wala biima gore ha dum ko woni dum ko bocco ningu loison be mingu 12000 be matimi salamu alaikum 12000 mayo wana 12000 mayo dum fofo wana haajam ko kalmi ko mi wiima mo do hay goto nyaamata do e lewru korka aneni hamma hon an hore dan minti antu ko to ar sagin ko omelette bere nyaamata ndara la ko bawda ay Allah ni sedi o omelette nyaamata do tan gasi nan amara nan ya omelette bo ana wara ko so be mi do ko ni no pirte ñu mod doy 12000 ke kara ko murute gallo wala ñu ba wurutu do o yo continue korkari lauro yurmende ari lauro buru tedinele before eru mum tolu bakato jifo horde ko force ko fare lai mare sabuka chulo maluru korka fando tan rafiju